Azara, atattakhidhu asnaman aliha, inni araka wa qawmaka fi dalalin mubin. Wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi wa liyakuna minal muqinin. Falamma janna alayhi al-laylu ra'a kawkaban, qala hadha rabbi. Falamma afala, qala la uhibbu al-afilin. Falamma ra'a al-qamara bazighan, qala hadha rabbi. Falamma afala, qala la in lam yahdini rabbi la akunanna minal qawmi ad-dallin. Falamma ra'a ash-shamsa bazighatan, qala hadha rabbi hadha akbar. Falamma afalat, qala ya qawmi inni bari'un mimma tushrikun. Inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan wa ma ana minal mushrikin. Wa idh qala Ibrahim, o wi mana siftin a Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, sahani Ibrahima mana wiyani, li abihi bammakko, Azara biyeteɗo mana Azara. Ne luura noon mbela Azara, o kañum woni baamu Ibrahima e zaati, walla ko bammakko toos. Ɓe mbi ko bammakko mana tigi rigi. Ɓe mbi ala Azara, ko bammakko mana tohos. Sinno bammakko jibinɗo mo tan, on sa Allah wiyanno. Idh qala Ibrahimu li abi, tan haɗa ɗon, wasa haalde mana inde nde. Sahane kaari wi bammu. Kono nde wonno inde joftinama hen, wadde wiya ko bammakko tohos, biyeteɗo mana Azara. Nde o wiyani on, atattakhidhu, yeti aɗa jogito, asnaman sanamuji, alihatan allaji. An kam a nanga ɗiɗo sanamuji, mana mbattari, mana kuri Allah. Inni no min, araka min de mboɗo yima an baba, wa qawmaka yimɓe ma, fi dalalin mubin. Oɗon gona e majjere mana feeñde. Nanga leggal ceha ha gasna, darna leggal, gona e rewde ɗum, aɗa ñaago ɗum haajuji. An kam mana ko majjere. Ene riwodira he haqqille, hay haqqille mana jaɓani ɗum. Kono ma ha huɓere ha gasna tan, duttoɗa aɗa rewa huɓere nde, aɗa ñaago huɓere nde, yo hakke mana arsugue, yo hakke mana gurdam, yo hakke mana cellal. Ɗum ɗon de mana ko majjere, mubinin feeñde. Wa kadhalika ko hono noon, o wi kama araynahu idlalu abi wa qawmihi, hono no min kolliri mo kanko mana Ibrahim, mana majjere bammakko woni kañum yimɓe mum, nuri Ibrahima. Ko noon min kolliri mo malakuta samawati wal ardi, lamanteɗi mana asmuji, e lamanteɗi mana leyɗele. Min kuncini mo kanko Ibrahima, o yi ko woni e dow asmuji, o yi ko woni e nder mana leyɗele. Awa ɓeydo mana yeɗanede e bangge gotan sababu Allah. Ay woni yakuna mbela o laato minal muqinina, ko yenanaɓe mana o jeeya. Nde on noon yenanede waɗi mana ko pecce, woodi ko ilmul yaqini, e aynul yaqini, e haqqul yaqini. So ha neɗɗo ne yenane hunde, to o yinnira nde ɗo hunde, kono bangge mana gandal, o jangi haw andi nde ɗo hunde, o andi mana ko ɗum gonga, e on sa o heeɓi hen ilmul yaqini, aynul yaqini noon, ko janga hunde, jiya mana hunde nde. Sa jangi hunde a yii ɗum, e ayna heeɓi hen aynul yaqini. Haqqul yaqini noon, ko janga hunde nde, jiya hunde nde, kumpitoɗa hunde nde, ɗum woni heeɓi mana haqqul yaqini. Sen mbaɗi hen misal, way kono misal sa janginama geeƴi, a wiyama oɗo mana geeƴi, juutedi makko, jaajedi makko, sabba mana telma. Luggedi mana geeƴi o, ko sabba mana telma. Ndiyam ɗam mana ko, ndiyam ɗam mana ko mbula jam, a janginama mana geeƴi o, e bangge mana gandal, a heeɓi hen ilmul yaqini. Kono sa ari, ha a jiimi mana geeƴi he, a yiiɗi mana guite ma, a heeɓi aynul yaqini. Sa haqqul yaqini o, o gara mana jiima e geeƴi he, a jangi geeƴi o, a ari a jiimi hen, a naati e nder ndiyam he, a naati e nder ndiyam he, a lootima hen. Aya ɓuri heɓde haqqul yaqini, a naatɗo e nder ndiyam, aɗa andi soɗam ɓuuɓɗam, walla soɗam ngulɗam, walla yare majjam, aɗa andi soɗam kaɗɗam, walla soɗam belɗam. Kanko Ibrahima, Allah holli ɗum mana ɗum ɗo, ko mbela hoye heɓa hen mana haqqul yaqini, ay o yiiri mana yitere makko, walla o heɓa hen aynul yaqini. Falamma janna alayhi al-layl, nde ndihi ha jamma mana jengi, ra'a o yi kanko Ibrahima, kawkaban hoodere. O kaɓan hoodere, amo yiɗi maana jannginde yimɓe makko, amo holla yimɓe ɓe wonde hoodere wona Allah, lewru wona Allah, naange wona Allah. Nde on noon en jeyno yimɓe makko, ene jeyaa heen rewooɓe koode, ene jeyaa heen rewannooɓe lewru, ene jeyaa heen rewannooɓe naange. Jooni noon yiɗi hollude ɓe maana hoodere wona Allah, lewru wona Allah, naange wona Allah. E on sahaa, yehi haa jamma jenngi, o yii maana hoodere wootere wiyeteende Zaharatu. Qaala, wi, "Haada rabbi, min de nde ɗo hoodere, ko nde ɗo cuɓiimi, ko nde ɗo woni maana joomam." Falamma afala, nden hoodere nde maana wirniima. Qaala, wi kanko Ibrahim, "La uhibbul afilina, min de mi yiɗa Allah birnotooɗo, min mi ɗacci hoodere, mi anndi hoodere wona Allah, ɓaade ke hoodere wirno, min mi yiɗa Allah maana birniiɗo, mi yiɗa Allah maana birnotooɗo." Yehi maana haa janngo, falamma ra'a al-qamara, nden o yii maana lewru barizan, lewru maana ene ƴelliti, qaala, o wi kanko Ibrahim, "Haada rabbi, ndu ɗo lewru, mi ɗacci hoodere hanki de, ndu ɗo lewru, ko ndu ɗo woni maana joomam, ndu ɗo lewru ndewanmi." Falamma afala, nden maana yehi haa lewru ndu maana yanoyi, qaala, o wi kanko Ibrahim, "La in lam yahdini rabbi, wallahi so tawi joomam o fewnaani mi, la akunanna, ma mi laaro, minal qawmi dallina, jeyaami ko yimɓe maana majjuɓe." O ɗacci kadi maana lewru ndu. Nden yehi haa weeti, naange maana fuɗi. Falamma ra'a samsa, nden o yii maana naange, bazighatan, naange ene fuɗi. Qaala, wi, "Haza rabbi, nge ɗo naange, ko naange woni joomam. Mi acci maana hoodere, mi acci maana lewru, jooni mi hucci e naange, sabu haza akbaru, naange maana ɓuri mawnude hoodere, ɓuri mawnude maana e lewru." Kono falamma afalat, nden yehi haa naange kadi maana wirni. Qaala, o wi, "Ya qawmi, ehe mon yimɓe am, inni no min, bari'un, min de mi woɗɗitiima, mimma tusrikuna, ummoraade ko on ndennditini Allah, e bannge maana faami ɗee ɗo maana geɗe. Mi tawi hoodere wona Allah, mi tawi lewru wona Allah, naange wona Allah." Ibrahima kay ne annduno, o yinno ko jannginde ɓe, aɓe ngannda maana hoodere wona Allah, lewru wona Allah, naange wona Allah. O wi, "Inni no min, wajjahtu wajhiya." Min de mi huccitini maana zaatam, lillahi, wonande on Allah, fatara samawati wal arda, Allah tagɗo asmaan, tagi maana leydi. Min de maana mi acci hoodere maana e lewru e naange, mi hucciti e on Allah, tagɗo leydi maana e asmaan, tagi maana hoodere, tagi lewru, tagi maana naange. Hanifan, ko mi ooñiiɗo, fewde e diine maana pootiiɗo. O ma